Mi salmini on fo mi landike sidon e jam. Ande ko mardi 5 novembre 2024. Fe inane ndo information ko feundi kamen Guinée Conakry do. E gouvernement senir de on. E kanyung e Nations Unies. Feundo do ni adna lanfo no andi. Gouvernement CNRD on et CNRD Tigiri nous signé di CDAO protocole d'accord mon 24 mois de transition et un protocole d'accord ko be haldi fi dire transition on ko doubi didi 24 mois feundo do ni ko 57 jours heddi do yo dire transition on mo 24 mois yo lan balde chapan e jowi e jeddi dum don heddi do yo transition on lanude CNRD acha no heddi 57 jours pi yo transition on lan feundo do be windanta Nations Unies yo Nations Unies ar walla be analyse de situation transition on lagine do ko do wadi si himbe boy inni ko fi on wadi si CNRD no landi Nations Unies be arbe wallitobe analyse de situation transition on lagine CNRD anticipay woni ka be wada woni ko wete conflit en avant andi CNRD no andi transition on lanne woni le 31 décembre 2024 are transition on lanne si transition on no lanni ko be ahodi e jama on kon ko be ahodi e communauté internationale aray ko hondum CNRD tanjini kon dum himbe be wadata be kon dum himbe be wiyata be ko dum wadi si himbe buy wi ko wete conflit en avant ko dum CNRD woni wadde accugol ha heddo tellen 57 jours windana Nations Unies yo ben ar walla be Nations Unies wadi délégation molanado délégation ari Guinée Conakry hande mardi do délégation hebi balde didi délégation on haray no Conakry ibi le 4 novembre à le 15 novembre be wadai 11 jours balde sapo go haray be Guinée Conakry be ka Nations Unies délégation ko be wadi kon be inni be jabi be newni ko CNRD windani be ko lettre yo be aru be jodo be yewtida fi situation transition tambe Nations Unies délégation mabbe wi be yiday e CNRD be yiday e gouvernement on be yiday e CNTO parce que ko CNTO alfina fi mo ingol constitution ko gouvernement on lami leyndi si be gayni ben dom be yida e parti politique jidin kadi si be yidi e parti politique jidin be yewti de kono parti politique jidi yiri o situation transition lagine kono wonta solution si be gayni ben dom be yida e société civile on kadi ben don kadi be lando be la même chose kono be yiri situation transition qu'est-ce qu'il faut fi yo lagine yalto e o situation ka feundi den do après be Nations Unies délégation on si be yidi e beedo fof kala tawowo no tawa e fi processus électoral o lagine o njandi o fandi be yida e be fof si be gayni dum don be wada non rapport mabbe on be yewtidi e parti politique jidi be yewtidi e société civile be yewtidi e CNTO be yewtidi e gouvernement be yewtidi e CNRD après non kambe délégation Nations Unies arbe be be jodo be wada rapport mabbe on be nabana secrétaire général Nations Unies be nabana kadi coordinatrice affaire électorale on ka Nations Unies halfina do fi élection jidin ka der Nations Unies ton be do non wawa non analyse de situation anda ko domaine honto ko tellen honto be wawata wallitorde gouvernement guinéen wallitor de pays men on lagine no be wawira organise de élection jidi
wawire yahede ko wiyete ko retour à l'ordre constitutionnel. Kontu manu Nations Unies wawata wiide me walliray on ni me walliray on ni kono ma ko be wadon dun do si me walla on dun do walla on dun do joni non beaucoup d'observateurs wadaye be analyse politique buy be inni be faamali o programme CNRD do kono CNRD dubi didi hebe accida e leyndi hebe jettoda ahadi e der dubi tati do fo der 24 mois ko be ahodi e CDAO on kon hay hunde be wadani fi yo yahi ka election fi yo Mamadi Doumbouya président CNRD yo organise election o hota ka kan be acci do haale dikke de balde heddide do 57 jours be windani Nations Unies yo be ngaddambe délégation yo addambe SPR be ko be yewtida kon no election jidi organisirte kon no be walli tortabe parce que CNRD no andi ibe koyensi ibe bitti parce que ibe jettodi e peuple guinéen ahadi ibe jettodi e communauté internationale ahadi ibe andani hore mabbe le 31 décembre 2024 si fe'i ande kadi haray kambe jamaa be nangondiri be bidi problème parce que gogo général Mamadi Doumbouya président CNRD haray hunnali ahadi o respectali kongol makongo nafi programme candidature makko de so wona e so wonta ko kongol ko fodi kon be signi di kon kambe communauté internationale et population guinéen ko transition mo 24 mois dun don ala latade jonno kon no be jettitirta murandu kon no be jettitirta ba deja be andi parti politique jidin jabantabe et société civile on jabantabe ben organisade jabantabe handen takadi au delà le 31 décembre 2024 jottago konakir don ko wadi SPR be bu analyser be politique bu wi CNRD no wadde ko wete kon fuite en avant CNRD no adintinde no anticipude no yettude Nations Unies bisa don Nations Unies hakkunde mabbe e parti politique jidi fi yo wonu si 31 décembre on hewti bay harele be organiser l'élection fi yo wonu Nations Unies ari ukitike e situation on lagine joni ko Nations Unies woni der ton ko be woni e financeude election jidin ko be woni e yewtude hakkunde mabbe parti politique jidin ko be woni e dumannade fi ta parti politique jidin ta yanu e mabbe ko bisu gol don Nations Unies won hakkunde mabbe en attendant a CNRD trouve a solution wado be analyse buy ko dum woni kono non Nations Unies be wonay Guiné Conakry ka men 11 jours e balde sappo e go ara délégation Nations Unies no Conakry no yewtude no yidude yimbe ben yewtida no hedade ko jama on halata kon kala tawo no tawa e processus électoral no tawa e fi élection jidi be yida ben tigi be yewtida be hedo jama on fo be anda ko non woni conclusion tumbondirangal ko non ara jama on yo kurtu imade daro enen militant be IFDG pour tenir madaro organiser préparo hedito direction nationale parti men IFDG merci beaucoup.